assalamu aleykum bandiraɓe en gartiɗo kadi Tengade Pro wadde hande batten ko beat taw beat o wondirto ko guitare e rythme very africain jen ƴeewen holno mbaɗirten de rythme africain guitare woni ko nanten ɗo ho jehen mbaɗen beat taw ko guitare wondir toon mbaɗen taw ko rythme africaine ƴeewen holno wayata ok
Crow.